Kadjiba Oumar min calminima kadi ko fof kadi mi hamin namnoma jamma o holno wayema kadi hamin bismima do e kadi e deuxième anniversaire Isma Oumar Ba wala mbien Isma Oumar Dali mojo jenaba dembel gise holno jiruda jamma o assalamu alaykum wa rahmatullah mi salmiti mama Seydi Ba Kulla salmini cameraman o salmini tawmaña wonde ɗo ɓe fof tawaɓe ɓe tawaka fof salminama kala ɓiɗɗo tawmaje tiggerto wawi wonde aduna he fof salminama ewo ko beelamma tan ko beelamma tan ko weltare tan vraiment mbiɗa jogui beaucoup de fierté e beelamma arde ɗo hande tawmaje tawtorade tawtorede deuxiéme anniversaire Isma ewo premier anniversaire mi tawtoraka mais Allah waɗi mi tawtorama oɗo ene wonde garmi ɗo koye notade inde bandiraɓe ɗiɗo worɓe ɓe ganduɗa ko tedduɓe hono Idriss Oumar bandiraɗo gorko tedduɗo o e inde mum ene wonde aussi bandiraɗo gorko tedduɗo hono kono baraji mo ganduɗa ko bandiraɗo gorko hanki taw hande arani e inde mum aussi mi notima hen donc e inde aussi tomañnaɓe fon potirno donc je représente toute la famille ici ewo ko fierté mawɗo wonde tohmaji najo e tawtoreɗo aussi hirde Isma c'est la première fois mbiɗa tawtoreɗo hirde e mbiɗa welti hen ha ko ɗon wawi hadde donc c'est ça eyyi vraiment min beltima rawane ko an o wonno maren jammo vraiment a tawa kono a waɗi hen golle payodinde yimɓe foof kadi ji golle ɗe kadi teskima golle ɗe kadi hamin gandi kadi darde ma ka dame de fer ka debbo daraniɗo dendagal windere nde kala non kadi min calminima kadi min beltanimama kadi ko représente ɗa kadi mawniraɗo on woni Idriss Oumar Ba kanko woni paré jamma o o woni jamma Isma Oumar Ba deuxiéme édition anniversaire Isma Ba Idriss Oumar Ba kañum woni paré ko mawne en même temps kadi ko bane gorko kadi ko sehilma kadi min gandi kadi kono baraji maire commune mo Keydi kadi kañum woni invité d'honneur dañani arde kadi ko an représente ɗum non foof kadi rendi kadi deje hawri hen ɗum noon kadi kamin namdima holno jiiriɗa yimɓeɓe e holno jiiruɗa kadi Isma kadi hol conseil kadi mo kokkata Isma eyyi kañum comme no mbimi ni tan ko fierté total ewo Isma ko bandiraɗo gorko mo ganduɗa ko ko jiɗɗo ko waɗat ko et puis mbeɗa weltani ɗum ha yesso Allah kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ne foti wallede ewa walludemo noon woni ko so waɗi ko wayni to joomum wawi wonde fof so wona taw ko wonko haaɗi ɗum arde ne foti arde tawtore par ce que en ngala so wona Isma ɗo hande kono wiye wonde ko ko neɗɗo mo ganduɗa non seulement ko bambaɗo men mais aussi ne ƴetti oɗo ngol ɗo lawol ngol ƴetti donc il faut que tawmaɗnaɓe fof fotirno e tigguere fof fotirno goto fof waɗa hen junggo mum pour walludemo donc c'est ça ew ko wona ɗum ko kono baraji maire Keydi ne fonno wonde ɗo hande kono malheureusement ko pawguɗo seeɗa donc ɗum haaɗimo arde ewo tottimi auto waddi kami chauffeur pour yo ar addami ɗo henno mi tawtore hirde nde hande gasi foof mi arta donc ɗum ɗon kadi c'est a sali ewo non min beltima no fewi kadi min beltanima kono baraji mi mbi yo Allah addu jaam nden noon a weddima ɗo message kimmuɗo saabu Isma Oumar ko artiste men kadi tokmaji ala artiste sona Isma Oumar noon kadi annana min remerciement no fewi hakkunde men
Oh, Cosilla, Jerry!
Sila, eɓe garte Rajel Bilal Rajel wiya Ousmane Thiel o gona to bangue eɓe garte gorto torode kadi an pellel min mbiwa ñokkan o wona woti heedi to bangue onon o ko sara kulle o sarani kulle Allah waɗi gallodiral hakkunde men makko to kaytinɓe corlo Allah waɗi gallodiral makko e makko to o to ɗum ɗo to Sila e kare boyɗo gorko Ousmane Thiel ceeri kono gila ngandumomi saali ñallagal hannde Allah nandi mi ɗum saji Onda Alsane Ba kañum woni maren jammo nden noon o musidi bako adi fofoof min calminima kadi min jettuma no gardoɗa an e délégation ma hamin namdima kadi holno jiruɗa jammo eyyi directeur Demba Ousmane machallah Demba o weeli min calmini on min juurima on komin o waɗi représenté Anda Alassane Ba min komi miñiko eyyi ko welta e tan arde ɗo henna wadde représenté Anda on jarama yalla ruttu on teddugal ngal kadi min beltanimo no fewi hande komin ene moɗon ha weeta inchallah non merci beaucoup kadi min calmini Anda Ba ɓe gadi golleɗe mbaɗi fayida ɗum tan min calmini kadi dennagal délégation tiguere yene naɓe kala Abdoulaye Sy ɓurɗe noddireede das o wiimo capannayyi ujunere seefa banndiraaɓe capannayyi ujunere seefa Oumar Daly Ba e yimɓe mum e sehilaa e mum e dow inde tiggere e tokomaaje nde waɗa ɗum nde kadi omo welti omo welaamo welti o wiyaama si kadi o wiya o de waɗa liɓi ɗiɗi waɗa weeri ɓori ɗum noon délégation garɗo o oɗo debbo fullo jontaɗo o wi e dow leetere o daso o waɗi hen temedde nayyi mbuuɗu omo welti wuni e wimo yeccutoga noon yeccutoga ɓuuriba yeccutoga debbo fullo jontaɗo woni yo yeccutoga ni ɓuuray kaalidu ba eyyi jeewo Ibrahima Sy gonga Sy o wi das e joom galle makko Ibrahima ko funeɓe kadi yimɓe fof ne nganndi ɗum ndaw gonga kala ɗo wiya yimɓeto Ablaye Sy yiya Ibrahima yiyama ɗon o wiya dow inde joom galle makko sehil makko oyo waɗi ujunere mburu taw kadi ko sefa sese ala jagguɗo on woni Boubacar De gorko mo fummi haara demboɗe kanko woni adjoint président Fans Club Isma Ba walla vice président Fans Club Isma Ba noono déplacé ma guila fummo haare ha ɗo e tokomaji
amin namdo ma holno jiirida jamo ay assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh e kadi président Dembous Mane min calmini kadi min beltani mama e no hanirtini e kadi jiiden jamo kam e biiden ko jamo e batala ko yobare makko e kadi itten fummi har arde ha do e takumaaji ko sababu de Ismail Ba e kadi dendangal yibbe seglabe Ismail Ba e dow gardugol kadi président Dembous Mane e dum addimi do e notare kadi e belamma anniversaire Ismail Ba e mato mbien déjà édition moko e dum kadi Allah addi en kadi e hawri hen kadi e yiddi andinde bandirabe tan Ismail ko neddo mojjo kadi ko neddo teddudo ko bawdo tindi yimbe e dum non kadi wana wawde halde maro yidde jubbuden setan e dum non président min calmi kadi min beltane mama e mbiyam nan kadi e jokku golle e ko waddo ko webani e rendinde yimbe fodbe ni eden gandi dum wana hunde wemde e to jim ummi ma fumme ar ha takomaaji eden gandi ko ko kanko fodi fodi non te dum non on biyam kadi président min beltane mama yalla yo mojjere a jaram non Boubacar de a jaram gorkom fummi hara merci beaucoup
Le nyola mpo jambobe, jambobe, jengi nobe.